Ñande aamde 5 juko 2024. Caggal jibineede Annabi Iisaa mo jam e kise ngoni e mum o, ina hawre altine 29 Haaraan, hitaande 1446 fergo. Ñalnde malaande men, kettoɗen Law Gure Fulfulde TV. Conngi, jimɗi waañooɓe. Bismillaahi, baylam tafanam, sakkam ɗatanam. Mi wattuma peggel suweneer walla ɓorngel dannga. Ɗo njaami fof njaaden, ɗo ngonmi fof ngonden. Sa nelii kam ko mi kaaloowo, hay sa nelaanim ne ko mi kaaloowo. Mi wonaa penoowo, mi wonaa banndum penoowo. Kono ko njiimi ñallataa mi haalaani, ko ejimi waalataa mi jaŋtaaki. Ko mi ciliw ganndo beeli, ciliw liwel ganndo beeli. Ko mi mutum ganndo maayo, mutum tumel ganndo maayo. Ko mi ceygal manngal ganndo jaraale, kawoori jooketaake, latoori soggetaake. Gaynde wulle jaaña, maamaari jaɓaani eero gumbo. So Demmba juuli, hoori, sakkiima, muddiima, loggii kurus e daande, nangtiima e salndu jamaa noddiniinde, ɓoti koolotaako. Joom ɓoti enne kay koolotaako. Nde tawnoo powel ladde aynaa bey sardi njaajodiiɗi, kibbo ne kay aynaa gorliiɗe jofnaa njaajodiiɗi. Kibbo e lemaali, dannaa e coynaali, won ɗo kibbo waɗi waabi waabi, waabi e nammaadi. Koppi mbaɗi jaaɓirɗe maabo, gitel hela reeni seede, haanawere wuura, ɓerngel durni miijooji, joofordu wumi hakkille fetel, soreenewol yaaɓani rawaandu. Laañal feɗɗiti, gaable poɓɓondiri, niɓɓuri yeyni, kural digi, diiri, morlal dogi e wirngo ngaari. Ngaari giddi, guusi, giddi kadi guusi, ƴakki ɗemngal ronki ɗigginde. Woy ngaari, mate a tinaani ka pewjanaaɗo? Kettel debbo reedu ina e reedu ngaari, gullel nana e nder reedu ngaari, kurko haddotaako, mawɗo mojotaako. Ñande ngaari maayi janngo, laabi juɗooɓe ndaroo, laabi juttooɓe kaaletaake. Koy kuɗol Njaay Seydu Aamadu, lollirɗo Gelongal Fuuta, mo Jiinge Jeeri, e sawtowol Arɗo Jaamu winndi ñiibi. Law Gure Fulfulde TV wiyen, jawdi aduna ina waawi heɓde ko wonaa. Yiɗan mi yoɓ ma, mo mi yoɓ ma njiɗaa mi, wonaa ko njiɗɗaa ko, njinnata mo njiɗɗaa o alaa. Nde wonnoo ko yiɗaa yiɗeede ko Allah. Yo jam ñallu saro e adunaaru ndu kala.